jetti yamde fawi silmaji capantati do Dakar hallamar le Sénégal jene yamde silmaji capantati Paris odo sa woni wakkati nantindon kabaruji di Abdoulaye Dikko toɓɓe mawde kabaruji meɗen ɗi diwal maradi e leydi Niger fuɗɗi suno balɗe tati e talatar hannden nde wonno altinere kengen cuuɗi jangguinirɗe sukaɓe e cumi e leydi diwalgal saabiki mayde sukaɓe nogay e jeegom ɓe fuu eɓe hakkude e duuɓi joyi yaade e duuɓi jeegom to leydi France tottan leydi Benin hannden kulle mum ganni nogay e jeegom ɗe kulle ɗe France ɓamno abome e sande tewtanno lamade Benin Patrice Talon horejo Benin ana tawa Paris mo fawan jungo e ɗerewol hakkunde makko e horejo leydi France Emmanuel Macron e tottugol ɗe kulle hannden yo talatare jeenayi lewru sappo e go'o ɓordu e hitan ujunere ɗiɗi e nogay e go'o tedduɓe heeɗiɓe RFI e fulfulde onon e jaam e arane kabaruji ɗi to leydi Niger diwal maradi banggue ɓaleri naɗum mbiyana banggue wargo leydi ndi ana e suno balɗe tati ko fuɗɗi hannden nde wonno leydi ɗum woni diwal maradi ñanden alande ɗum woni alan ƴaɓɓiɗo yimɓe sappo e jetton ha maayi caggal nde ɓulli kanŋe e gurji altinere kengue ndu kasara goɗɗo hewtingal ɗo diwal caggal nde cumu immi e ley cuuɗi jangguinirɗi cumu caabiɗo hono mayde e sukaɓe nogay e jeegom ɓe fuudu ɓe sukaɓe famarɓe jantore Abdoulaye Diallo ɓurɓe e ɓen ko jaroɓe e duuɓi joyi fayi duuɓi jeegom ɗum ko e hordore leydi ndin waɗi caggal lebbi jeeɗiɗi ko wano o masiba waɗuno to ñame lamorgo leydi ndin ha yimɓe e nogaye o wasi hen pitali mumen ko gouverneur Maradi jondingal ƴewtal o andini e cimtol ko sappo e tato barmi e goncumu nayo e maɓɓe no gañi ko muusi ha hande non e wiide kanko gouverneur ngal diwal Chaibou Aboubacar sababuji ɗin andaka tawo kono tefore udditama gam wawe andede no on alhaali yaari e ɗum ardiɓe diwal ngal ƴetti aadi ngam waɗude sunare e nder balɗe tati e ngal diwal Maradi nden ɗuɗe e jangirɗe ko ɓuri kon e majje ko huɗo ɗe ñappira ngon cumu waɗi ko bimbi ñande masiba goɗɗo waɗi on nokku ka kanŋe jasete ɗon kadi ko ina tolno yimɓe sappo e jeetato maayi e mum en jeeɗiɗo barmuɓe naɓaɓe gila nden ka cuuɗi safrirɗi to leydi Burkina Faso sariya tumaɓe wargo Thomas Sankara ana jokki hannden kanko biyetoɗo général Gilbert Diengere jukkaɗo sokede duuɓi nogay kaso saabe horni samminde laamu hitan ujunere ɗiɗi e sappo e joyi hani heɗede yeeso daraniɓe sariya nde wonno kanko Gilbert Diengere omo tuuma tawdede e ardiɓe jaati wargo Thomas Sankara altinere kengen noon yimɓe ɗiɗon woɓɓe e keɗanoma Draman Tamboura ana jantono en Jean-Pierre Palme kamɓe puɗɗitiri e lamde maɓɓe ɗe katin o wi o famay no tiiri kanko ka salla samdinere laamu waɗi fa hooreɓe leydi ndi mbarama o wi o nani lowanɗe malfaji ɗi haali galle gorko mawɗo o waali fa weeti ka weeti on fuu o tawama renio hooreɓe Front Populaire yimɓe hewɓe du mbi jiidi o kanko e neɗɗo français ley suudu to tabal koytotongal haalaji ɗin wonno o yedday ɗum o wi ɓe jahayno fa ɓe maylita tabal ngal o wi ka fayde wotere hokka yamirore ko hoyta e leyɗon ɗum bonne ka won e saratoɓe mbi imo andanno tiiri salla wonko hoyta e ley ton ko ɓe jiɗa nane jokkiti ton deninda chauffeur Diengere o wi o yii fuu no ɗum wayri caggal majjum ɓooya e faa e général Diengere ƴuuri inam o wi ko waɗi ɗum du o wi ina jawda e neɗɗo maɓɓe gooto o wi o heɓi haƴƴiƴa mandan lengani o yi ɗum men fule conseil de l'entente ton caggal majjum général Gilbert Diengere kan wonno jeynoɗo sakitade e lamde de ka wonɓe cella Draman Tamboura Ouagadougou RFI leydi Mali caggal nde CEDEAO sembini jukkoje dow horeɓe lam hakkunde o leydi ndi laamu Mali nantini jamma hankin nani e ko CEDEAO wi jonnon eɓe nimsi e ko ɗe jukkoje gaɗa nde wonno e wimaɓe CEDEAO ana hanno ƴewde yiɗi ɓiɓɓe leydi Mali yidde mumen e yaltude tiɗalaji ɗi goni e muɗum ɗi ɗum e tawede noon laamu Mali ana felliti jokkude haaldude e fedde CEDEAO yalla suɓuguji laaɓuɗi ana gaɗa e wakkati kakkidiɗo e kabaruji majjum fa han hono kanko jaggoɗo daraniɗo golde hakkude leydi France e leyde goɗɗe mo nantini altinere kengen fedde dental leydi Europe ana wondi e ɓamde laawi wallude jukkoje ɗe CEDEAO ɓami ɗe
to leydi Guinée Conakry ton du laamu hakkunde woni fedde CEDEAO nantini jukkoje gonnoɗe ɗe ana keddi e dow hooreɓe laamu hakkunde ton to Guinée jaagoɗo darani noon goldal hakkunde Guinée e leyɗe goɗɗe Maurice Sanda kuyate holliti fedde CEDEAO nde anda leydi Guinée wala hono e tiɗalla na mbiyana caɗele mawɗe leydi ndi e laamu hakkunde woni nenno hono fedde CEDEAO ana hani e wallodirde e leydi Guinée mo jokkini du wiide laamu Guinée ana heddi e heɗade e hakkillaji lobbi nde fedde CEDEAO hoorejo jagorɗe leydi Côte d'Ivoire joddiki altinere kengen e jeyndiyankoɓe yimade majjum yo humpitinde golleji mawɗi tawade gouvernement makko golli e lebbi ƴaɓɓiɗi ɗi e banggal faggudu cellal e haɓade du guika jawdi e ko nande mum jantore Abdoul Aziz Diallo ka fuɗɗorde yewtere makko nden Patrick Achi ɓangi no pehe moƴƴe ɗe leydi Côte d'Ivoire ƴetti fi ɓantal faggudu. La Côte d'Ivoire a dépassé toutes les attentes. Leydi Côte d'Ivoire yawti ka habbanoɗo ngal ngum ɓeydike embere jeetati e nder temederewel hakkunde hitande ujune ɗiɗi e sappo e ɗiɗi e ujune ɗiɗi e sappo e jeenayi ngalu leydi ndin so wike cowalle ɗiɗi si dartirama e limore ɓiɓɓe leydi ndin ɗum waɗi yomen ɓuuru leyɗe Afrique hirnange ɗen fof ɓillare nden ɗuytori toɓɓe sappo e jeego ɗum yaltini e basal embere yimɓe million goto e guluje temeɗɗe jeego worɓe e rewɓe e fayɓe 6 millions d'hommes et de femmes et d'enfants. hoorejo jagorɓe ɓen Patrick Achi yewtuno ko yowodiri e kulalinkaku o wallintini ɓerɗe jama on. Je voudrais vous assurer ce haray mi wallintini ɓernde moɗon hellaka hoolare leydi Côte d'Ivoire waway dartade kulalinkaku mais waɗi juɓɓudi kiwal bange nano leydi ndin fi newinangol konunkoɓe leydi ndin aynugol keeri contrôle aux frontières. Patrick Achi ko adi waynade holli wonde yewtere e diisodiral hakkunde jokkuɓe dawro ngon toppitete ko adinde hitande lannude. Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI. hakkunde Benin e France talatara handen laamu Benin e tottude kulle muɗum gadni mbiyanna fina tawa noga e jeegom ɗe kulle ana jeeya e ko France ɓami nade ɓamti e leydi Benin sade tewtanno laamade e leydi ndi e tottugol ɗe kulle Emmanuel Macron hoorejo leydi France silminen handen hoorejo Benin e Patrice Talon jantore Hammadi Adamou yaago ɗo awaji seɗɗa kulɗe fina tawa laso e jeego ƴunoɗe e dow bawriya laamu abome wartan nder leydi Benin e dow gartol majje ɓiɓɓe leydi Benin ɗiɗo lildama fay leydi France ton e dow siriyano garti majje talata lewru tubako gonani ko ɗo nyalani muɗum jeena yawre kalis biya e holla hane gollal maɓɓe ko yaariɓe fay leydi France ton ka wonnoɓe kawjo ɗe ɗo kulɗe ɓe gattaɗe to hani tawi ɓe gattama no watta to tawi ɓe lildaɗe nder leydi Benin e dow konngol makko hane to yoyi illa leydi France ton arande taw to ɗi jippoto ka wonno nder leydi Wida e nder leydi Wida ɗon woni to kulɗe ɗen en resete moy fu wara dara seedo e dow gite muɗum nden to ɓe gayni illa ɗon ɓe etta kulɗe ɗen ɓe jaraɗe fay abome ɓe nannaɗe e dow suudu to ɗe ittano de en cutoran hane yonto nyalande wonno illa ko laamu leydi France hokki kulɗe ɗen ɗe be'ita fay leydi France ton moy fu wara seedo diya to non ɓiɓɓe gennini fu e heɗi no watta to tawe guineji ɗin warta e nder leydi muɗum kanum bo seedoɗi e gite. Hammadi Adamou Cotonou RFI. hooreɓe chrétien salndu catholique nantini altinere kengen ndeɗɗi dabariji kewɗi yalla ana kaɓo ana kaɓa e yenugol cokoloyi yo wadde noon hono tefore e hono ɗi bonandaji gaɗi gilla duuɓi 50 ƴaɓɓiɗi ɗi muyo majjum yo haɓade hono majjum par fillo wadde jantore Ummuba ko mari dere tawanoɗo e fedde daraninde fayɓe dooleteɓe wonata yeeso fi haɓugol ɓe doolayɓe jiwoy ɓe hooreɓe kaadina miijike yaltingo mbuuɗi fi jonnutugol ɓe coggu hakke ɗum ko ɓe hawraɓe e mum fahi e nder ɗe golle ɗe ɓe fokkintini yimɓe nanganoɗe ɓe évêque ɓe landike pappo on hoorejo église on yoɓe imminanɓe woɓɓe ko ara yi'a ko ɓe woni gollude kon ɗen golle maɓɓe ko fi renugol koye pay koye deyoy en andintinay koye juma feƴƴuɗo woni ko kaadina okka doole fi haɓugol worɓe yanayɓe e deyoy togosoy ɗum ko fi boneji waɗaɗi gila hitande 1950 a jarama Ummuba e jonde hono jonde koppa noge e jeego ɓerde hono kanɓe daraniɓe ɗum woni golluɗe ɗe gana golnoji laamu kolliti hono alhaali weltere hawalu wodunde ɗum woni waylo weygo ɗum ana saabi hono nakkisi na naɓiri caggal e banggal e ɓamtare e leyɗe ɗe ɗum woni hono koɓe cembini e ngal ɗo kawrital ɗum woni koppa
jonde 26 ɓerde. jetti yamde fawi silmaji capan e nayya ɗo e lessude haalirdu RFI fulfulde. bisimilla mon e kedde kabaruji ɗi fuɗɗore tafanna e yeftere coftal ɓalli. coftal ɓalli e yeftere meɗen coftal ɓalli. Arama Diallo, Abdoulaye Diko, a salminama. mi salminima, mi salmini heeɗiɓe. bisimilla e kabaruji coftal ɓalli. e kibaruji coftal ɓalli ɗi Abdoulaye, to Burkina Faso puɗɗirten wiide ndelle eɓe jaɓɓoken piɗi tallugol ɓine na bulluje e ko ɗono tame jamdi ko wiyete petanque tubakure. kilal jeetaɓal fijo ngo waɗi fuɗɗude aljumare fawade alan paltiɗo leyɗe 16 wonno ko tawa e etondirde championnat ɗum wonno tallude bulluje jamdi ɗe. Maroc heɓi hoore cagande ɓe jaali Burkina e final 13 wonno ko ɓe gaddi. ɓurɓe tinnade e ɗon du fande hollama ɓe keɓan fijoyde ɗon ko walta coupe leyɗe aduna tallude ɓine ko waɗete to Benin hitande warore. bisimilla. woɗi to leyɗe Afrique fa joni keddiɗen kawre piɗi ko haɓɓudi e coupe du monde 12 fayade 13 lewru waroru na 14 yade 16 du lewru ndu piɗi tawete ko fati e andude diɗe 6 ɓeydoje Maroc e Sénégal e ɗum fiɗoɓe fadde coupe du monde hitande warore e hewtude. leyɗe 6 na milane heɓude sa ɗi piɗi hono Tunisie kamɓen so ari ma so ɓe jaɓa e fayi mbaddu goto e piɗi arani ɗi ɓe dañan fiɗoyde kawre garoje. Nigeria kam fiddan e Liberia a 13 waroru ndu. Kodowara kamɓen du nakani arude e piɗi arani hokkude koye maɓɓe sa'a e fiɗoyde ko warta. Mali kam na won e hoore diɗal muɗum ɓe kawran e Uganda 14 waroru. Egypte na wawi hebde kamde hoore wende so tawi ɓe jalokel diɗe ɗiɗi nde ɓe kawrata fu. Ethiopie kam du fiddoan Ghana to Soweto Afrique du Sud ɓe tinnoken so ɓe keɓi ɗon arude ɓeɗo kamɓe du ɓe mbawi heɓude e ɗon jokkude e piɗi. e coupe du monde ana woodi du to Europe. non to Europe lato mbiyeteɗo Paul Pogba piɗano Manchester United kanko on heɓata tawede e piɗi arondirde coupe du monde saabu o nawnoke busal wakkati nde ɓe gonno ikkitade piɗi altine kenga. ɗum woni ko fedde fiɗa ballon faransi humpiti kenga altine den nde wiyeteɗo Jordan Veretout kanko on wonno ko jaɓanta o e nokku makko diɗal maɓɓe na hani fiɗude asay warore si ɓe gatta sahare mawde. aywa a jarama enen janggo e yeftere wonde e coftal ɓalli. koɗo men hande. koɗo meɗen hannden yo colonel Thibaut ardiɗo kono barkane gawo banggue fonnague leydi Mali. ren andi Emmanuel Macron hoorejo leydi France ɓami hono pellital wadde waylitere e gonol kono barkane to leydi Mali. hono alhal majjum sefori kanko colonel Thibaut mo jaabikiɗen ɗo namde Sohri Ibrahim mo RFI Mandenka jonnon Abdoulaye Diallo e Ibrahima Timbiba e pirti kongiɗi e fulfulde. Colonel Thibaut, bonjour. Colonel Thibaut, mi salminima. Bonjour. Min kadi mi salminima. Alors, Gao est en train d'accueillir quand même. Koneli hewɗi no ittede nokkeli ko adde Gao hiɗen andi no yewtede moƴƴintingol Barkane walla wi'en waylugol Barkane firtani en ngal moƴƴintinal Barkane. Cette transformation de Barkane. Le dispositif de Barkane évolue. No Barkane sendira non dartede no moƴƴintinede sabu pellital lanɗo faransi on dole wala wodal faransi koma yaada e ko fewndi kon yaada e gorgu ayɓe ɓen kono haniri hare konu koma yaada e ko woni sababe yo ngu waɗu hare. Les raisons de sa présence. Là, on ne parle plus de retrait. Joni wona hotugol Barkane wona e yewtede hiɗa tawtilan ko waylugol Barkane wona e yewtede hiɗa wawi en firtande fiyoyimɓe ɓen faamu Barkane wona e ruttagol woni Barkane wayle to woni hiila mum. Juste des stratégies. Bien sûr, nous allons concentrer nos efforts à d'autres endroits. Mais naɓiray woni wakkilare amen e nokkeli goo no saayi on fewndori wo ɗum noon nokkeli ndi men iwi ndin fof no andirɗon noon ko koneli goo woni men e lontade wono o kunu Mali walla MINUSMA men haykali ɗen diwe mais accitali ɗe e hoore majje wuri e ɓoore konu amen ngun
ko hoolingol lontiɓe men ɓen fii yo ɓe waaw dartade ayɓe ɓen si wona ɗum e wallite en appui aux besoins le cas échéant. Comment se passe votre collaboration avec ko honno naɓidal mon e konunkoɓe Mali kañum e civil en sifori côté et surtout avec les civils d'un autre? Alors, à mon niveau, elle est excellente. Kasengo am min imminaɗo o comment fort gaw naɓidal ngal no feewi. Nyande wo nyande mi yewtida e ardiɓe konu Mali ɗo tintini poste konu sengo funnange. Min e wondude e gawnaɓe meɗen naɓidi meɗen mari mbatu yontere kala ngu mbatu tumbodiray ardiɓe konu Mali ngun ɗo kañum e ardiɓe MINUSMA e konu amen ngun fi yo men fewjuɗu ñande wo ñande sur les opérations au jour le jour. De la même façon que vous avez quitté Kidal, wono iwruɗon Kidal noon ko neeɓa on iway Tessalit e Tombouctou hara yimɓe ɓen no wawi habbade ko dilluɗon Gao kadi. On doit s'attendre à ce que vous quittiez Gao aussi. Ce n'est pas d'actualité. Aujourd'hui, ɗum fewndaki hande ko fewdiɗen ɗo waylugol Barkhane eɓɓa uddugol Gao wano mi naniri no haale noon wona non woniri ko fenande eɓɓore amen nden ko senditugol wakkilare amen ɗum ko wano wallidiral wonangal e waɗede ɗongal nde eɓɓore hayre wona ruttagol Barkhane n'est pas du tout à l'ordre du jour avec un retrait de Gao. La force Takuba si en yewti fi Takuba holko sati wonde gollal ngun kono Takuba exactement dans ces dispositifs précisément c'est bien tigi tigi on ko ɓeydagol doole Takuba addinde senditande wakkilare amen kunu Takuba ardoto ngal jonndidiral juuɗe ngal men woni e waɗude e nder ɗe hare seeɗa seeɗa ɓe wonay wallitotoɓe e kamɓe e konu Malika hare e ɓoore nden ko tawnorgol ko neeli Europe ka haɓugol e kuliyankoɓe de la présence militaire ici en appui des femmes. Mon colonel, Barkhane se concentre. Colonel, Barkhane ko ende nokkure innande keri tati walla liptaku daki. Har hiɗen wawi wi'ude newende heɓike e nden nokkure. Dire qu'il y a une amélioration dans cette zone. Barkhane c'est à la fois du contre-terrorisme. Barkhane ko piiji ɗiɗi aranun ɗum ko haɓugol kuliyankoɓe ila ɓunɗum ko wallitagol haɓayɓe kuliyankoɓe ka hare on wawi e yiwde porgal ngal me haɓi e hoore EGS e ɗi lebbi feƴƴuɗi nden hare jokkitete nde dartintake hay goto miijaki ɗen hare fewtude kuliyankoɓe lanni. Ne pense que la guerre est terminée contre ces groupes terroristes. Merci beaucoup colonel mi jarnima mi yetti merci a yettama colonel Tibo kanko woni ardiɗo konu Barkhane to Gao banggue funnangue e leydi Mali mo Ibrahima mo RFI Mandenka Abdoulaye Diallo noon Ibrahima Timiba pirti konguiɗe fulfulde haala kana fayino e dow waylitere nde konu Barkhane wondi e wadde e gonol muɗum e leydi Mali caggal yamirore Emmanuel Macron hoorejo o leydi France on jarama enen janggo e jaɓɓade koɗo goɗɗo tottama konngol musidɓe tedduɓe e talata ñande 9 Gwaɓuru en yewte ko yowiti e ɓeydagol limore yimɓe tampuɓe caggal heenge e nder leyɗele Afrique tentini leyɗe Sahel holko saabi ɗum neldeme miijo mon ko yowiti e toɓɓere nden ka kowal 221 capanɗe jeeɗiɗi e jeego temeɗɗe jeego e capanɗe nayyi e nayyi 12 e capanɗe jeetati. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen talatare hannden 9 lewru 11 ɓordu e hitande ujuneɗe ɗe 21 gonno diwal Maradi to leydi Niger fuɗɗi balɗe tati suno o talatare hannden saabe altinere kengen cuma waɗi e ley cuuɗi jangguidirɗe sukaɓe Maradi sukaɓe 26 maaji hen ɓe fuu ɓe sukaɓe famarɓe eɓe hakkude duuɓi 5 yaade duuɓi 6
to leydi Burkina Faso hono sari yimɓe tuumaɓe wargo Thomas Sankara ana jokki hannden kanko biyeteɗo général Gilbert Diengiré kanko hani heɗede e yeeso sariya kanko Gilbert Diengiré mo ɓattinoɗo sanne Blaise Compaoré hoore jokkiɗo Burkina Faso. France tottan leydi Benin hannden kulle mum ganni 26 ɗe kulle ɗe France ɓamno abome e sande tewtanno laamade e leydi Benin. Patrice Talon hoorejo Benin ana tawa Paris mo fawan jungo e ɗerewol hakkunde makko e hoorejo leydi France Emmanuel Macron e tottagollo ɗe e kulle ganni. Tedduɓe on jarama ɗo kadten e kabaruji ɗi enen janggo jeɗɗi yamna silmaji 30 e kabaruji goɗɗi.